mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggue rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safri ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiniri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. wallahi ko jimi hen ko jimi e fenande ko wona wonne mbay te jomum so fondi so nangi fenande tan fondi ɗum mbiyata non o sene haala elle ceerno o fenata o ko gonga tan haalata wallahi ko mbimi hoore fenande mami jour goto andi ko wi ham min mbiɗa jogui visa passeport on ko partout to mbelami fof mi yahan Canada Suisse Amérique hankkadini omo haalta nde o hay mali o meeɗa yaade te kadi ɗum fof de sa daari o wi hamo ala debbo nde homo jogui debbo o toppita hay debbo o rewa on nangue fenan tan mo fena gauche droite fenani fof o feni ɗo ha Asie fenani makko nde ha Asie yeehi min kam min mbimi o tagui ɓeɗo worɓe mbawi fende ɗum tagui min kam cikkumi an kam machallah taw an ko gonga tan par ce que min ko ɗum jiimema an ka gongueyanke ko gonga tan kalta kono min kam o examen mbimami o hayso mi poti lawol de mi salam mi doga tellement mo wawi fende ɗo joni kay mi yondini mi pari hen kal penon yo yaade siya penon yaade e mum ɗum ɓuuri kaalo gonga yaade kaalo gonga voilà haali gonga ko ɗum de fanani moƴƴani fanani moƴƴani daga ɗo winoma o ala debbo nde heɗum jogui ijjon te debbo sa yi ɗum hay toppita ɗum o toppita e ɗum mbimani omo jogui debbo suhaɓe ɓuuri 12 enfants ko jogui alan 12 kam sappo e ɗiɗo ɓiɗɗo ɗum o yaari homo feno yo ala debbo mais so joguinoma gotel kam alano probléme mais ko jogui ko sappo e ɗiɗi wonma hay so alano hay gotel ni fenade hol nafoore hol neɗɗo ko dañate fenade sa ala wiya ala saɗa jogui mbiya jogui kono ko penata ko wantuma apporté hay batte fenade kam moƴƴa fenade tifa kan watanda fenade dilnata e aras kanko de aras o ham o ɓooyi dillinde ɗum ko gururu tan mbiɗa andi aras o est ce que aras o helani ni helani min jaboɓe namdalam ngal hoɗum namdinoɗo mbimi so saɗa jogui copie taw mi jogui suko aɗa jogui ɗum min an ko mbaɗano baɗɗo paralysé ni ok non min comme ɓeyɗo dem kay min ira ham ɗo min fenani aɗa andi woodi gueɗe noon ko raafi anan mitoman c'est vrai ko gonga ok mitoman c'est la mythomanie quoi non ko rafa a fotani accudem wawi wonde de ko dafa bref ɗum en safre wona e fende ha jaɓa penade ma ɗum en safre yo debbo ko safruma an jogui debbo yo safruma joni a jaaba hem ha joni de min hay tan ala min kay ko an tan a meeɗa dañde hay guel ni copine ni a meeɗa dañde ɗum suusa min suusa haldude de min ñande manda ko hepti kam e si wona occasion dañimo e enveloppe min haaltane maade mbiɗo waɗi darde min mbiɗo yiide debbo jiɗɗum ni dar ɗum so mbari hen pour haalan ɗum ay ñanden lettre o tan waɗi min mbiɗen hakkunami ma wona hasard lettre o ko joué hen ko heewi nde a wona coureur jupon wadde joni an joni an aɗa jaɓa joni resede tan comme ça jomum resma gona ɗo heydi wasma addude kala min aɗa jaɓa ɗum ko yawade adda par ce que ɗum woni manda ko takka suuf wiyete men ɗa dewgal non jamais de la vie mi watta ɗum par ce que min komi cukalel to sel machallah mbiɗa liggoo liggey moƴƴo
kala to darimi worɓe daran kam mi wiyata mbiɗa rese mariage taw ko taw wona mariage légitime so mbimɓe ɗum ala sens min jimi somi rese mi yaha ha galle gorkam to jibina to mawni to wonde famille mum mi ara mi jooɗo ɗon voilà mais wona wiide mi wona gallam sinno ko ɗum kay wadde ne jarani komi durto mi jooɗo wona célibataire c'est mieux non walla an a yirani ɗum non a yirani ɗum non min redu noon ko muus dam jalosia musa mais woɗi yijjid ken yahoɓe plage de après min jahoy plage mais saha goɗɗo ko wonta hannde quoi acca saha goɗɗo joni mbiɗi dokkam fofto seeɗa sa yiɗi a wawi foftade en tout cas haalam kam watti hen hakkille no feewi debbo moom faaru mum ko suudu mum galle gorko mum wona galle mum anen fofto no feewi ittotama yarani tawde Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. ko bendot babran ganana horoma salade yonta ha fin juul kañum a yira ɗum min juul min kam mbiɗen min jikkamo wallahi bawam tan raaɓi min de mi naji a woni juulalɗo bim kanko raaɓi kanko nehim an nekɗe mo no woyi tan mbayta wadde mi taki o nandi jikku on wadde mbawa wonda galle ok fattan a etot noon a dañi rewɓe tata juula seeɗa hinen moƴƴi de wawi wiide yacci tan an kam rewɓe tan a ƴeewani goɗɗum koɗa rewɓe rek julgol kam a haaldani hen hay dara nara noon jagguiɗe aduna ma noon wona ɗum julde mbiɗa juul kono wona ñam foof safurla yalla fewnam ey joom alhul allah an duunom tan wi yalla fewnam tan fewna kal juulɗo joni mawɗo poɗɗoma wawa fewnude hoorema mbeɗa etode an a fadat mbiyeɗa juul walla a fadat pewneɗa ɗum tagatma julde an Allah wi ko mbeɗa waɗa ɗum de déjà ha rewɓe nayyi mbeɗen yaade tat bientôt won nayyi hande kala haala rewɓe tan jiɗɗa haala goɗɗum kam diine walla julgol an kam haala rewɓe tan wi yende ha nayyi tagi de wadde wawi ɗumen jogo min mi haalani ɗum min joom mi wayri yiide réglam de mbima mi wayri yiide réglam e wayno ko co comme cowiɗo so waɗi ala noto ke a susa sowade joni ke mato anni yi mi wasa won debbo fami sowataka mbiɗa wonde gorka biba ana dañi gotel ma kay ota ses an jirde seeɗa ni elle gonde concours a fata jaari sowo sah ya hôpital de tawi ka cowiɗ yo bonnu ɗum de hoɗat ɗo gonguel de an gotel ma nen ɗo heɗum wawa hay tottum ñam he sukka an haɗa wayi ko wondi kama jaari an accira mbiɗa haala kam haalata jaari ko wondi kama jaari si wawi yoreet mino bawɗo mbiɗa reeda anen ngalaani mami ko accu mbiɗa haaldama kam haala jaari ko wondi kama jaari min joni salmat noon ko wondi kama salamata min hooram ƴewmi de chaque jour mi wiyama noon mi wima min mi ƴewani ɗumen hay goto mi ƴewmi hen hooram ƴewmi kam layan laya haala yeew deeɗa yewam ɗo
accaɗat haalde ma ƴetto kedi wona giƴi an laynan kam ko ganduɗa ko min ƴettoto mi haalama ɗo jaare salamata wonɗo kam haalan haala jaare salamata min ko wondi kam moy ona koɓe rewɓe yoɓe ndeɓ ɓe gona worɓe di joni yaw hôpital ƴeewa ƴeewa ɗum ko ƴeewan hen a yata ƴeewa taw oɗo wan jaha pharmacie cooda oɗo mbaɗa test oɗon ƴeewa ƴeew he min wawɗo jogaade sukaɓe de anani ana woni ɗon guertogal tan ñafo mbiya foccu an dal jogoɗa rewɓe ala he hetmala no a jogui gotel ma eyi min to e yaye ma jooɗi wawa wonde galle he te min andi hoɗum ɓuurimi anji wonde nder suudu beele leldo e ma mbeɗa woni e sar ma cukalel en woni sera wat eno hemi ɗanade min ɗum tan gañi moon hetmala ma enen kadi sukaɓe taw coora yata e nokku taw anani bolko ɗum oɗo yaltini ɗum ɗo de o yaltini ɗum ɗo de maalimama te sa wi ka cowi noon ƴeewa he galle yaye ma gonota ha daña ɓiɗɗo ha ɓinguel ngel ente puɗɗa artude tawi en jaranma noon sa alama pari hen en jaranma sa reedi ɗo walla galle ndi nenema jara goniya toon ha guel ɓinguel ngel ha ɓinguel ngel ente ay simi reedi ɗum ko ɗon ndedam ɗum ɗo jibinam ɗum ay jool waɗa haalnam jool waɗa haalnam an aɗa wawi jogo rewɓe ma Allah hokkuma chance debbo goto tan wawi hen redde keddiɓe kam kamen kam haydara koɓe mbawi min komi jogui mbaɗima e guente joni instant oɗo an ɗum ko wondi kam hen an sa dañi ɓe dañnama sukaɓe yettata Allah ala yettata Allah jamanu musu oɗo ke jaran kadi hebbino ɓiɓɓe an ɓiɓɓe hewɓe ala nafoore ɓinguel he bangel en sa añi dañ ɓiɓɓe hewɓe dañata ɓiɓɓe rewɓe hewɓe anani joom waɗa haalnam nag ay kamɓe ɓe gandi situation ma hay goto dañat ɓinguel an addi ɗo ɓinguel ma goto ke haade maggil aɗa yata tan jibin tan te galle gona gallam galle bawa mun ɗo accam dañ galle somi dañi gallam noon pocca hen ha heewa dak sagalama mais fatam dañ galle te min hawima ma tan an sa waldama balɗi tan ndeeta an wiya hôpital an ko mersa ɗum lay non ana ɗi yawi quoi ana ndiro mbiya yaa tan aɗum wona noon fof ko seesi aɗum kala ko jiiɗa ko seesi ayi ɗo so yi ɗo yimɓe ni afduno ɓeyde muus a yiyat neɗɗo goto jogo 20 ɓiɗɗo ɓallita réussi mbiya wurno kam fof sa haali mbiya Allah jogui wawa tottude ɓe ñaama ɓe jar ƴeewa cukloñ wawa ɗumen tottude ñaama jar ƴeewa taw Allah jippoto ara totta ɓe ñaama ɓe jar c'est ça jiran dada jiran état affaire wona concurrence min de mi haalani ɗum ko potnami ko de Allah yo ɗum woot tawi komi deeɗa ɗon ndeɗam ɗo jibinami ɗum tawi dara ko yaltat hen nag min mi haalani kon haala ta cowiɗ comme cowiɗa ay noon weeli kam ande ala ko yaltinma hen mi haalani kon haalade min faɗin ha jaari sowi sah au moins an yoni mi haalani kon haala simi sowimi ko ɗon ndeɗam ɗum ɗo jibinatmi Allah yo mi sowa sah min ɗum jiɗmi bolle ɗe kuuɓa mi yi an kan kam jibin mi woni debbo Allah kam okki chance miɗum wawi jibin mi jibinta fa galle o heewa haɗa joga toppito babam ko mbiɗom ɗo ara koɓe kantiɓe ndemgol mi jinnomami haala miɗo laya tan sukkito hay deƴƴugol wawa bama hoɗon han foti babilaɓe dañi o ar ɗo e gallo eyi ko waɗa ɗo arta ƴeewo ɓiɗɗo mum wona ɗo balɗi o bama sorto walat dow men bama arani ɗo de he jom babam arat ɗo cuuɗɗi ne jaaji ayan gonɗa famɗude hakkille noon an galle wona galle men de ken luɓaɓe he mbiya bama en arɗo de on jeo billahi so waɗi ɗum riddatmo addum ƴeewa an mbiɗa haalami deƴƴi ani an aɗa wiya aɗa addiden ɓinguel duttoɗa ken mbiya aɗa addunam bamma joni ayi joni mbatten kanko wiyoma an o ƴeewde wona joni min mi yaafimom jojo an mi rokkimama ya ƴeewmi wona ko jewtuɗen an o yiɗi yiide wona ha biba joni min mi rokkimama lewru ya yiyoye yaya ma jeeya baba ƴewra hen kadi reedu ma ndu mbeɗa mbiɗa soon te a wonta yontede tant que cowgol ngol leerani wonta walde suudu ma ay joom ngo wuuro mi waɗani ɗo bougé centimétre te babam ko mbiɗom ɗo ara si wiyom ɗo ara mi woppa ɗum ara ɗo
wuro ngo ngo yaaji jiɗɗa to wiide ɓiɗɗo mum woni ɗo homo dañi droit ardon kam ƴeewoy do jiɗɗa wiide mbimami babam wi kom ɗo arate arat mbiɗa wuro ngo en yaaji ngo yaaji kay walla gallo yaaji jiɗɗa wiide galle ngo ngo yaaji wadde gallo yaajir ko yaajir ko cuuɗi kewande te hen manama bama bonnanta kam de mi a yontata ɗo mbiɗa walde suud mama wal ɗon de ala ɗum ala hen de te ɗo ayi woyi he ɓooyi ayi ɗo woyi he ɓooyi so ari ɗo o walata e ƴewɗoji e girwa e fuluruji ɗo billahi so ari o walta suud ma si ari si wala nder cuuɗi wala sale anani kam si wawa wal nder cuuɗi wala sale ani mi cowata hay eggun mbiyaɗa ɗo bamma ayi kam fo a yiyan ɗo gadduɗo yayim walla bamma an bamma waɗat ɗo et in dore mbiyata ɗo bamma neɗɗo jogata hakkille seeɗa mbiɓa an ɗum tan bonnuma wona ar kam andi mi yiyani ka kalata fa bawam arata galle he haalam walta lagde ko layan mami ko nani ɗum ko jagui anani ko layan mami ko babam arat ɗo sako ɓiɗɗo mum tawoto ɗo on ɗiɗo kam hayda ko wondi kam ka min oɗo so sowimi ɗo joni min mbiɗa jogo resoyde binde fodde rendirde kalis mi res binde so addi ɗo ɓiɗɗo kini wona waɗɗo e indi soodo kuusuji soodo meew cuklel no waye galle waɗi imagine rek binde ar mbiɗa foti wonde jomaji kesso a côté ɓinguel won toon ne wulla ɗum bonno nosma wundi tan fomto hakkille an won tan e jibini eyi Dakar min gandinde tak même pas une semaine o ari am ke ni o haalde ni wodi ɗum annoncé mi yiyan régle am même pas 2 jours on est tuuti wallahi Salmat mbeɗa yawimi noon kono kanko woni neɗɗo quoi kanko mi faami wonno o salim tan jibinki o mandima ala jaari kam woɗi wonɗo kayni waɗi fuuni fof tan wawa jibinki mona koye wadde atay ayi de ɓoyma ala baɗande ma tan a jola tan joguiɗo rewɓe tan kam rafa mbaɗano ɗum attay a meeɗi jooɗa tan mbaɗandama ataya totte mbeɗa a meeɗi ɗum waɗi mbate ko hande kalta ɗum a meeɗani min du ko addanimi ɗo hande mi arani dugdede mi arani wonde ɗo mbiɗa haalam ma par ce que mi tampuɗo hen aɗa andi ko addimi ɗo holko jinnomi haalandema sehlam koko reste komi jiɗɗo yaade ɓayɗa mbimami ko sehlam ne rese minoma ko pitti minen mawnide o woni ko Fouta yanngam o darima hen o tampi hen no feewi ete komi bokkowo e otosaji ko mbaɗo anytime komi jiɗɗo yaade ɗum garnomi haalandema a wawa yaade to pawɗa ɗo min gorko ma won accitani man on fiɗum ni an mbiɗa mi wawa yaade holko mbiruɗa kam mande woni cuddungu an ko woni dalilu wiide kam mbimi yahani cuddungu ala haalnam man won cuddungu tan a haalata a wiyata kam nokku temps woni cuddungu mais yelam ko jogui cuddungu tan comme jahaw cuddungu après kara ɗon cuddungu ko le 10 10 oɗo garo e ka gayɗo warnade wona e tan tan
ɗeɗo baltan hay jaari wayni noon kam pour yiɗi yaha Dakar mbimɗuma yahay mbimi ko walla mi haala jaari ana wawa ɗaccude ko garanmi ko mbiɗa haalan ma haajam aɗa innanami jaari a wawa woppande mi jaari jaari rokkake goɗɗo rokkata ɗum ɓanni ko ganduɗa hen mi rokkani jaari kam mi sikkitan hay esa o mi rokkata ɗum he mi anda gonɗa koye wadde atay mi anda gonɗa koye wuppude ane guufama kewko aɗani ko kalantuma cuddungu aɗa wela mbeɗa yaha aɗa metta mbeɗa yaha komi jahowo ɗum par la force anani ko kalantumami tesak an holone mak sehlama mbiɗaɗe sehlma mbiyata ko reste holone mak an mbate aɗa yiiɗi andude sehlam ana wondaka kam a ala e am haaju a toppitatimi a lijjitani aɗa jogori andude hol sehlam a andatam par ce que haaju ma ala e makko haaju ma ala e am ala ko haali sehlam wata tampinam Salmat ɗum namdi ɗum hoɗole mak mbimi wota tampina mi haala ko kalmi ko nan ɗum komi jahowo no wiyete wallam hunde may no wiyete komi jahowo yange nge an kay wiyam tan ya an sehlma mom anda min on kam maro arane yange nde yange ma nde saɗa koye joni waɗane gallo de a meeɗa tottude mum téléphone Salmat haalka juuɗum ko ɗum e raɓɓi a yahani fuuf yange nge a yahani hono mi won gorko ma mi won gacciro on mi woppatanimo a fijat tawi noon ka jiɗɗoyaade bulol nden anndu noon so yii tan woppatanimo wallahi arta galle alhamdoulillahi rabbil alamin moƴƴi alhamdoulillahi rabbil alamin wona ko ɗon dartiɗa kam yaade kam komi jahowo ne welma ne mettuma komi jahowo mi namdakimi haydara ko ya woppa mi yaha namdinoma mbiɗa wawa ɗum no ganduɗa fof mbaɗa aɗa ana wawi yaade fof tan woppa tottanima haydara te ni ni o gonɗo haydara ma ala mi namdakima haalisi non min a wawi yaade toon tan tottan nene ma haydara ɗum tottanima paas tottanima kadi ko tottirɗa dawtal anani te ɗum ɗon fof haydara hen ala ɗo te so woppimama ɗo joni on jaaha Fouta jangge jaam jaari walla mbiɓa sohla yaade nokku wiyam kayum ne woppa ɗum par force ana wawa wallude mi e jaari balla kam haala mabɓe te sa yi joni ɗe cikka maro ka jaar pour liggade walla liggade min en adda probléme uji e galle he an est ce que tout va bien est ce que aɗa selli an tout va ok non tout va mal chez toi tout va mal a sellani an hakkille ma o mbi sikki tan o ala e ma ko camɗo ya yiiloyo ɗum avec moi walla hay ka desno ɗum hami ɗum jahaga avec moi tout est bon tout est possible avec moi a yahani hannde a yahani jangde joni ɗum haala mum ma haalte lawol gongol wona ko ɗum mbiɗa mi yahani yeɗe kam komi jahowo haala ka ne fuɗɗo ɓooye hay sa wonɗo aɗa yappiɗa aɗa hebbin haala fiyata ha cekkinawma a yahani tana rewara ɗum heddanninoma jaɗon fiide debbo faɗo moƴƴani sa wonɗo a tirkino hoore noon faɗo piyemami rotel joni aɗa andimde min hay jungo ma suusa firude mi ala ko haali faɗo ma ñande fof deppuɗa ha piiɗa ham ñande ganda fof ko gonga mais a yahani ɗum koko haaltete yaado sesi gara mbeɗa défon ma atami tottuma aɗa yarata ɗum ɓuuri ɓuɓdema mbaddam mi atama a yahani de ñaw yoftima ñaw o yarade ɗo woppatama kala ko ñaguimi Salmat salo kala ko mbimi yo Salmat waɗnam Salmat salo Salmat sikkano mata min sohltami e gurdam mum hande o sohli kam te mi rokkatama bar billahi mi rokkatama ɗo kam ko point ɗo jaggimi tan ha tiiɗ mais ko say noon hay joni ɓay tan wi mom so yeehi komi ceerowo komi neegi yaade tan ko dewgal ngal he wayne makko sondel midi ni dewgal ngal tiiɗani makko kono haydara mami nappuma o wasa yaade mettre o bousta baba komi garno ɗo pour haalandema haala joom kadi sabude makko gummimi joni joni ni joom mi ara e makko jinmi kalam momi wondeno sehlam ɓi nenam no jogori resede kala mom komi jiɗɗo yaade yangue nge joom wi ko lalti mi yanta hen mi yahata te on ko sehlam te sondu sah joom
fawni kam ko argument sax waddo raisonnable sax ala problème neɗɗon wawi wadde comprendre kono mo wiya kam ga on sehilma mi anda ɗum mi meeɗa yiide ɗum iwi jeeri fayi walo mo haala kaaɗimo koɗo yo haalde no gandirɗa moni min joom ni tan gurdeten me joom mi wawa dañde makko wutte mi wawa dañde makko faɗo mi wawa dañde makko sabunde hay parfum mi wawa dañde makko haalis kam haala mum haalaka joni heddanima ko min somi ƴetti responsabilité ji hooram mbiɗa hatan ƴettu haalisam mi finance hooram mi yaha yangue sehlam joom hay woppudemi mi yalta mi yaha yangue ngue hay ɗum ko calliɗo kanko woni holon ɗum ko pour hol ɗum garnomi noon ko yaha haale makko yangue ngue omo woya mbiɗa yaha omo jala mbiɗo yaha komi jahowo jinmi ko yaha haale makko anani a jarama salamat a jarama no fewi hande noon ma waɗɗo jaaduɗen ma waɗ en jaadani te haɗani minoma kam en peera lurtodirde e haala wona e mi haalnit tan ka namniɗomi mi haalnit tan debbo ala laawol yaade caggal yamirore gorko makko ɓayri o jaɓani wonti haram e ma ganda ɗum kam koyngal ngal jaɓɓoɗa fof haɗa yaha malaikaji ne kuɗma ha jottoyɗa yangue to ha garta te min wona ɗum jiɗalmami gonga noon joom fotma sorande joom fotma ñamminde yarnudema kono anne haɗa foti heddade e yamirore joom ɓayri o wima a yahani mi ñagarimomi Allah woppa haala ka joɗɗa